En puɗɗoriima innde Geno. En juuli e Nulaaɗo men Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mo jamirɗen yen juule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sababu no goodal men o aduna. En nduwaniima denndaangal seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe kala. Ɓe cellaani men, yo Allah rokku afiya, yo Allah rokku jam. En nduwaniima denndaangal ɓesnguuji men tawateeɓe e wuro e tawateeɓe e ladde. En nduwaniima denndaangal diaspora meɗen. Yo Allah aynu, yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah daddu. Yo Allah heed hakkunde tagoore e tagoore. Yo Allah dandu ɓe denndaangal ko hula. Yo Allah heed hakkunde tagoore e tagoore. Yo Allah rokku ɓe saggooji joomiraaɓe maɓɓe e maɓɓe. Allahumma amiin. En nduwaniima denndaangal winndere nde kala, juulɓe heen no ɓe ngona fof. Nde wonno aduna o hannde koko yulyultidiri. Jam maɓɓe woni jam men, jam men woni jam maɓɓe. On yo jam duumo e winndere, Allahumma amiin. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe e anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, Weltaare TV, denndaangal laylaytiri pelle men, denndaangal renndooji men, jam Allah waale mon. Sikke alaa, kala ñande alkamisa, eɗen keewi addude yeewtere men Puuɗal Yurmeende ko faati e cellal aade. Nde won noon cellal kañum woni afu ngalu. Cellal ko kañum woni afu ngalu. Neɗɗo to sellaani hay dara alaa ko yiɗi. Neɗɗo to sellaani hay dara alaa ko weli ɗum. Neɗɗo to sellaani hay dara alaa ko tuuya so wonaa cellal muɗum. Cellal woni afu ngalu. Yo Allah rokku en celle men haa timma. Jogiiɓe celle ɓe ne yo tinno. Neɗɗo so Allah rokki ɗum cellal maaɗa, tinno nangto e cellal ma haa tiiɗa. Tinno gère cellal maaɗa, tinno toppito cellal maaɗa, waɗ entretien cellal maaɗa. Mbaɗira cellal ngal kadi ko poɗɗa waɗirde ɗum. Gila nganndanɗaa hoore maaɗa rafi arde janngo nimsita. Aɗa jogii doole ma, aɗa jogii hattani ma, aɗa jogii mbawka maaɗa. Nde poɗɗa dogde, nde poɗɗa liggaade, nde poɗɗa daraade. So tawi a waɗaani ɗum, haa rafi tawiima heen ko nimsa wontantuma. Fof noon, fof noon, gila to bannge aada, ko faati e nguurndam aduna, ko faati e dewal Allah, fof de, mbiimi so tawi a waɗaani ko poɗɗa waɗde e cellal ngal gila haa cellal ngal ne woodi, haa nganndanɗaa hoore maaɗa rafi tawiima heen ko nimsa wontantuma. Rafi noon, hay so wonaa rafi nganndanɗaa hoore ma, rafiiji biyeteeɗi ko rafiiji ganndaaɗi, manngu ma tawe ɗoon, manngu ko rafi. Hay manngu, holto manngu heɓat ma? Ko rafi, sabu hankadi eɗen nganndi mawɗo holko sagata waawi waɗde. Hay to bannge dewal Allah, holko sagata waawi waɗde, eɗen nganndi mawɗo waawaa, nayeejo waawaa. Abdoulaye Alhaji Oumar de Molik Seeba Gorgol, yo Allah ɓuuɓan mo. Omo heewno wiide so wiyaama darnde fof mbuuɗu, o wi sagata waawi juulde 1000 darnde jamma. Ene waawi taw mawɗo nayeejo waawaa ɗum. Ɗum noon waɗde en nganndi, musidɓe tedduɓe, holko sagata waawi, nayeejo waawaa. Ƴeewe tan hannde hay so ko mbiyeten kay waɗde hijjoore. Hay hijjoore hannde ɗum fof nawneede hannde. Eɗen nganndi hay hijjoore, hay hijjoore, musidɓe tedduɓe, ɓuri moƴƴude koye cagataagal neɗɗo, nde wona cagataagal mum tigi tigi. Sabu eɗen nganndi mawɓe men heewɓe njehi hijjoore, nayeeɓe men heewɓe njehi hijjoore ngarti, kono gila ngarti, nana nganndanɗaa hoore maaɗa, ko ngasi haa laaɓi, nan tampi. Tampere wonde toon, yaa ngarta woɗɗo toon, darnde wonde toon nde wonaa huunde waawnde sipporteede to bannge nganndanɗaa hoore ma nayeejo walla so bannge wonaa kaarɗo cellal. Koye ndiin mbaadi kadi kanko mawɗo men Abdoulaye El Hadj Oumar de, o wi geɗe tati. Salam. Kanko mawɗo men Ceerno Abdoulaye El Hadj Oumar de, o wi geɗe tati. O wi ɓuri moƴƴude ko sene waɗe yo waɗe law. O wi desal, dasal e dewal. O wi ɗeɗo geɗe tati ɓuri moƴƴude ko saɗa waɗa, waɗ ɗum law. O wi dasal, so tawi aɗa rasa ngesa ma, woni aɗa rema ngesa ma, a rem law. So tawi a ɗacci ha huɗo go ɓurtima gawri, sa renaki coyriɗa, walla gandanɗa hoore maɗa huɗo ko nanga gawri ndi ɗon ko yaati. O wi dewal, so tawi aɗa rewa Allah, rew Allah law. So tawi a welsiniima dewal ma Allah law, haa nganndanɗaa hoore ma rafi tawima heen walla manngu tawima heen, sa renaki dewal ma Allah hankadi lora, fabda sembe no feewi. O wi nganndanɗaa ma, o wi ko desal, dewal e dasal. O wi ko faati e nganndanɗaa hoore ma le dewal, woni resde, desal, woni resde. Naatde hoɗande, o wi so tawi nganndanɗaa hoore ma yiɗi naatde hoɗande, ha gorko yiɗi resde, o wi ɓuri moƴƴude ko ndesa law gila e cagatagal maɗa. Mbele so tawi Allah ne arsigin ma ɓesngu, nde nayoyta, nde mawnita, nde donkiroyta, tawa ɓesngu ma wawani hoore mum walla wawi heɓɓitade ma. Pulaar noon heewi wiide so doole donki yo doole keɓɓo. Kono ɓuri sellude ko yo doole keɓɓo gila doole donkani. Pulaar ne heewi wiide so doole donki yo doole keɓɓo. Kono ɓuri moƴƴude ko doole keɓɓo gila doole donkani. Doole keɓɓo gila doole donkani, ɗum ɓuri welde, ko ɗo ɓuri wadde fayida. Noon tinɗen no feewi to banggue gestion, to banggue gerde cellal meɗen. Cellal kañum woni fof, kañum woni afungalu. Cellal noon so woni afungalu, laaɓal ko kañum woni afu cellal. Noon tinɗen laaɓi meɗen, tinɗen laaɓal. Laaɓal noon pop, laaɓal nder, laaɓal boowal, e laaɓal nganndanɗaa hoore maɗa comci, leegal fof ko wawi wadde fof ene pour laaɓal muɗum. Laaɓal ko ñaameten, laaɓal ko jareten, laaɓal to lelotoɗen, laaɓal to ñalleten. Gila e nokku laaɓal, wona laaɓal bigalleji tan, wona laaɓal cuuɗi tan. Butikaji men ko hen ñalleten, wonande an joom boutique. Aɗa addi ta mbatta e boutique, wawa a watta ɗum galle maɗa. Sa fini subaka 6h30 a juuli, jiɗɗa ko duñoyde bitikel ma ko toon ñallata. Ha heure bottari so woodi jalta pour wottoyade garta. Gonna ɗon ha 21h, 22h, saha ha 0h garta. Sa woni e galle ma ko waktuji 6, waktuji 7 kadi paata boutique maɗa. Ndeke a andi temps mo mbatta boutique ma o, a watta on temps galle maɗa. Ɗum noon ɓuri moƴƴude ko boutique ma to gonɗa ɗo. Tino toppito laaɓal mum. No toppitirɗa laaɓal galle, no cuddiɗo ma o toppitiri laaɓal galle ni, an ne toppito laaɓal boutique maɗa. Sa fini subaka fittu boutique ma ha laaɓa. A fini subaka fittu boutique ma ha laaɓa. Kala garɗo boutique ma, naatɗo boutique ma, taw boutique ma ne laaɓi. Sa fini subaka a dawi walla kala saha, ƴeew piɗɗirgal maɗa, piɗɗa marchandise maɗa ha laaɓa. Piɗɗa marchandise ma ha laaɓa, ha laaɓa, ha laaɓa. Ƴeewe épicerie ji mawɗi, walla ko wiyete supermarché ji mawɗi ɗi ɓe jogui ko agent ji. Nana jogui gandanɗa hoore maɗa serviette aji mumen ene pompa, ene pitta, ene momta e kala poussière gonɗo hen ɓe ittat. Kala nde garɗa cikkata o marchandise ko ñande yaltina. Bitikaji ne mawni, épicerie ɗi ko mawɗi, ɓe ƴetti yimɓe annene boutique maɗa. Timmani hay si 4 mètres carrés walla 2 mètres carrés. A ronkani kala saha. Musidɓam tedduɓe, ƴeewa sarbet maɗa walla ƴeewa tekkere maɗa, piɗɗirgal maɗa, piɗɗa e kala saha. Ƴeewa marchandise uji maɗa, kala hen ko jiiɗa woni poussière, kala hen ko jiiɗa waɗi tasuji, momta ha laaɓa, marchandise ma laaɓa cer. Ta poussière, pitta boutique maɗa ha laaɓa. Kala saha, damal yeeso boutique maɗa, nder mum e boowal pitta ha laaɓa. Frigo maɗa e kala saha, ƴeewa tekkere, débrancha ɗum, ƴeewa tekkere. Chiffon laaɓɗo, itta kala ko waɗi ndiyam, kala ko waɗi ƴiiƴam, ƴiiƴam liɗɗi en, ƴiiƴam tewu en, ƴiiƴam kiwisaji en, itta ɗum ha laaɓa. Lawƴa ha laaɓa, fampa ha laaɓa, frigo ma laaɓa. Kala nde client ari udditi frigo ma, tawa frigo ma ne laaɓi. Ma jogo janngo jam gu yidde artude sottude e maɗa. To banggue yawuraji batte, walla frigo ji mbaɗata ko odeur, hay sa soodi yawur, sa nawni hay so bebbe maɗa salo yarde, tawa ne waɗi odeur. Ala ko haali mawɗo, ko wasde toppitade laaɓal mum kala saha, ittu frigo maɗa, ittu yawuraji maɗa, itta beeruji ko woni nder hen, pompa mo ha laaɓa. Hay so ko hen tere fo lawol goto walla laabi ɗiɗi, pompa mo ha laaɓa. Nde firjam woni itta ɓoole glace takkotode hen de, lawƴa frigo ma ha laaɓa, pompa ɗum ha laaɓa, mbatta hen marchandise maɗa. Marchandise ma kala ngel jiiɗa hen e taasi. Saha yawur ne fusa, fusa e keddiɗi ɗi. So neɗɗo soodi sikka yawur o ko pusɗo, tawa ala wol pusnoɗo ne fusi e maggel. Mbaɗa tekkere ma lamde, fobira ɗum, momta ɗum ha laaɓa, ha weeɓi cer, marchandise ma wonta keso. E kala saha, ƴeewa marchandise ma, ƴeewa date, e kala saha saɗa fompa. marchandise uji maɗa, ƴeewa hen beele ala ko date mum gasi. Kala hen ko ngal jiiɗa date mum ne gasi, woni appu mum ne gasi, ne jippina banggue. Kala hen ngel jiiɗa happu mum heddi ko seeɗa, heddi ko lewru walla heddi ko lebbi 2, aɗa jogui stock, soit dartina somade, soit mbaɗa feere solda ɗum. Woni tawi yeyatno ko buuɗi 20, jeeya ɗum buuɗi 10 walla buuɗi 15. Jeeya ɗum buuɗi 10 walla buuɗi 15, keñoɗa jeeya ɗum ko adi ko da appu o ne gasa. Sabu so appu o gasi, a jippinat, a weddoto. Walla sa welsindima, nanggueɗa, joɓa he, joɓa amande ko gandanɗa hoore maɗa ko a wawano hebde hay sinno a yeyino foof. Ɗum noon yeyde daña hen gandanɗa hoore maɗa hay soko perte, wadde ko pertuɗa hen hay soko 50% walla 30% walla 20%. Keɓɗa hen ko 10, wonno yen 20, a yeeyi 15, 15 ɗi keɓɗa hay sa perti buuɗi 5, 15 ɗi wawi somoyade goɗɗum, daña hen bénéfice buuɗi 10, walla gandanɗa hoore maɗa buuɗi 20, ayi bénéfice maɗa perdunoɗa o, perte ma perdunoɗa o, a hepti ɗum gay. Ko ɗum woni commerce, ko ɗum woni peeje commerce. Tinnoɗen to banggue laaɓal, laaɓal noon mbiɗen surtout ko toppitade wasde yeyde gueɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe appu mumen gasi. Kala boutique jeeyowo gueɗe appu mum gasi, so yiɗi de tawa ka pompe biogas maɗa ha watti lewdude, andu laaɓal ala ɗon. Laaɓal ko yeyde ko moƴƴi, laaɓal ko yeyde ko laaɓi, laaɓal ko yeyde gandanɗa ma ko nunɗi. Ɗum noon tinɗen joom bitikaji, tinnude lawƴe bitikaji mon, pitte bitikaji mon, lawƴe frigoji mon, yo bitikaji mon laaɓ cer, yo bitikaji mon laaɓ cer. Hoto bitikaji ɗi mbaɗ odeur, calo ɗe waɗ odeur. Hoto bitikaji ɗi mbaɗ gandanɗa hoore maɗa buubi coofa e marchandise uji, ha gandanɗa hoore maɗa sa soodi marchandise, sa ha jeeyata ko buubi ne coofi hen, caloɗen ɗum, toppirɗen laaɓal. Boutique divers, sa haɗa jooɗo fodde mintaji 10, aɗa jooɗo fodde mintaji 20, tawa hay client goto arani. Tinno ɗin mintaji ɗi jooɗiɗa a fewnani haydara. Aɗa jooɗi aɗa jiimi téléphone ma, aɗa connecti, walla aɗa jooɗi gandanɗa hoore maɗa aɗa lincita, walla aɗa ndaara, walla aɗa haala kono haaju maɗa. Tinno toppito ko fate boutique maɗa, mbaɗa ɗum classement, a rangea ɗum, pitta ɗum, itta poussière, ƴeewa hen kala ko date mum gasi. Kadi joom bitikaji divers, kala mo yiɗa gandanɗa hoore maɗa jogade marchandise uji ɗi appu mumen gasi, tinnuɗa kala saaha nde coɗoɗa marchandise, a ari aɗa yiɗi range ɓeydude comptoir maɗa marchandise ma mo connoɗa o, aɗa yiɗi ɓeydude ɗum e comptoir ma fawde marchandise uji maɗa, tinno marchandise gonɗo ɗon o hoto am. A soodi Gloria, a soodi carte hokko on yeru, a soodi caisse ma Gloria hande, o mela. A addi o mela maɗa, aɗa heddorno ɗon fodde boitaji 10 walla boitaji 15. Tinno boite gadduɗa caisse ma gadduɗa o, ko addi kaɗa soda, ƴeew appu mum ko mandi, beele appu o ne heddi ha heewi walla ala, gila boutique to, gila to codata, comortoɗa to. So a tawi appu mum ne heewi, ene heddi fodde hitande walla lebbi 9 walla lebbi 8, a ari ƴeew boite uji ma keddiɗi ɗi, homelaji ma keddiɗi 15 ɗi walla 10 ɗi, ƴeew ɗi kanji happu majji ko mane, pooɗa ɗi haɗi laaɓa, jippina ɗi kanji, nani leydi, carton kesso mo gadduɗa o, ɗin cakko, ɗin gona nder boite uji ma ɗi gandanɗa ɓoyɗi ɗi, 10 keddiɗi ɗi walla 15 keddiɗi ɗi, ɗi keeda dow, ɗi keeda e ardude, tawa so client ari ko ɗin ɗiɗoɗa yeedi. Marchandise bawɗo wonde fof ko yeru tan dokkude marchandise ma bawɗo wonde pop. So tawi aɗa waɗa noon, musidɓe tedduɓe, a heɓata gandanɗa ma déchet, a heɓata marchandise uji appuji mumen gasi. Kono so tawi tan saha fo aɗa yaha aɗa ɓeyda, saha fo aɗa ñappa, saha fo aɗa ñappa, ma won boite uji ɗiɗi walla boite uji tati gona less to, tawa gandanɗa hoore ma appuji mumen gasa. Janngo e jam donc a yeedi ɗi, perta walla jeeya tawa moƴƴani, neɗɗo ñamoya, jeeya bakkat, walla janngo e jam contrôle prix service d'hygiène ara fawa e ma junngo, nanngu ma, njoɓa ha ganca yeeyde gueɗel ngel nanguirɗa guel. Ko wasi tinde mbatten hakkillaji men no feewi. Ko wona ɗum ko hande ñalawma hande o jiɗɗen haalde banggue cellal aade, en jañata ko no feewi, kono koko fati surtout rewɓe. Ko fati rewɓe, ma en membo seeɗa worɓe, kono koko fati rewɓe. Bandiraɓe rewɓe, mbatte hakkillaji mon no feewi. Mbatte hakkillaji mon no feewi. Mbatte hakkillaji mon no feewi, ndene koye moɗon. Ndene koye moɗon e ɗeɗo jeehe, ndene koye mon e ɗiɗo produit ji. Hande kala jeere garɗa leydi mbawdi wonde fof, hande hay ko gure men Fouta ɗe, Kala jeere ngarɗa, surtout capital uji ɗi, ma yi bannge ko geɗe rewɓe njeyete toon. Yeyete toon ko ñaaƴi. Yeyete toon ko gudon nganndanɗaa hoore maaɗa, kaddete kon jamma, cakkititte kon, cakkete kon. Yeyete toon nganndanɗaa hoore maaɗa ko geɗe mbaɗe noon, geɗe coroyuuji. Yeyete toon ko nganndanɗaa ko poppiteeri rewɓe. Yeyete toon ko geɗe ɗe ɓe mbiya toon ko buluuji, ko neɗɗo neldata ko hoore mum, debbo neldata ko hoore muɗum, yawa nder tergal ma. Ko ɗiin produit ji njiɗɗen haalde. Ɗiin produit ji njiɗɗen haalde. Hay so mbiimi to bannge cosmétique walla to bannge pharmacie, wiidema oɗo produit watte koko neldete, koko naatata e terɗe maɗa. Neɗɗo nanna ɗum e tergal muɗum, surtout debbo waɗa koye tergal muɗum, ndewaagu muɗum. Mbele ne hokka gorko plaisir, mbele ene welna alhaali mum, wona goonga, ko fenande. Kadi nganndi de, ene waawi ni taw walla mbelamma gonoowo heen to bannge ma aan debbo, so a waɗi ɗum, so a wonde gorko ma e mbelamma. Kono musidɓe tedduɓe, mbelamma mintaaji 5, mbelamma 30 minute, hoto won sababu nganndanɗaa maɗa keɓeɗa rafi kadi nguurdam ma walla duuɓi 30 walla duuɓi 40 aɗa wonde rafi. Ɗin produit ji pop ko produit ji cancéreux uji. Pop ko produit cancéreux. Ko produit ji gadduji rafiiji. Ko produit ji gaddi ko ardi pop. Hay kanko nganndanɗaa hoore maɗa jeeyowo mo, o annda ko produit o fewnira. Aan coodoowo annda ko produit fewnira. Ene waawi nganndanɗaa hoore maɗa tawa ko waɗa heen ko, waɗa heen ko ŋar ŋar. Tawa sa envoyé ɗum hoore maɗa a jogat tuuya. Tawa a jogat tuuya. A jogat tuuya yidde jokkondireede. Tawa ko ɗum saboto ko so tawi a neldi ɗum hoore maɗa, aɗa jogo tuuya, tuuya yidde jokkondireede. A jogo tuuya yidde jokkondireede. So a jogima tuuya yidde jokkondireede, a jokkondirama noon. Eyi, a heɓi plaisir. Ko goonga. Kono noon ƴeew conséquence mum, ƴeewta ko ɗum jibinantuma janngo e jam. Rafi to bannge rafiiji. Ko ardi fof, e ɗum waawi saabaade keɓa infection. Rafiiji keewɗi, haa teŋti e debbo, ɗi keewi iddaade ko infection. Keɓa infection. Rafiiji rewɓe heewɓe puɗɗorto ko nganndanɗaa ma ko infection ŋaaji. Infection ŋaaji fuɗɗorto. Infection ko noon ko joomum en jogoo sahaa fof ŋar ŋar. Ne heewi fannuuji. Ene majji puɗɗorto ko ŋar ŋar. Njiya debbo walla gorko kala to woni, nana sorni junngo, nana ŋaañoo. Hatta mo ŋaaña tan ko yimɓe ngara. Sahaa joomum e ŋaañoo ni haa yejjita to woni ɗo. Haa joomum voyage. Waɗa junngo maɗa, nanɗa junngo maɗa ŋaañoo, corna junngo aɗa ŋaañoo. To ŋaañotoɗa ɗo haa njejjita ni holto ko gonɗa ɗo. Allah e mbelemma, sabu koko ŋati haa ngannduɗaa saɗa ŋaañoo aɗa jogoo heen mbelemma. Haa njalta voyage haa laaɓa, tawa ngonɗa ko nder yimɓe walla ngonɗa nder suudu ma. Sahaa neɗɗo haalde ma walla hongo suudu ni tawa tinaani. Taw ka gonɗo ka concentré ɗo e mbelemma ŋaañugol ngol. Kala no njiiɗa geɗe mbaɗe noon, kala no njiiɗa neɗɗo ka sahaa fof koko sonna junngo, sahaa fof nana ŋaañoo, sahaa ni ŋaañoo nder yimɓe tawa tinaani, anndu ko infection. Anndu ko infection. Sahaa so joomum ŋaañaaki dañata jam, so joomum ŋaañaaki weltotaako, so joomum ŋaañaaki ronkat siwlisde. Ko infection. Ko infection koy, ngannde ko infection. Ene wona gorko, ene wona debbo. Ɗin infection ŋaaji noon debbo kadi ne raaɓa, sabu ɗin infection ŋaaji, so a heɓi ɗin infection ŋaaji aan debbo, no ŋaañortoɗa ni, ɗumninta ni, a jokkondiri e joom galle maɗa, walla baawɗo gorko, baawɗo wonde fof. To bannge jokkondiral terɗe, gila to juuɗe maɗa, no ŋaañortoɗa ni cigineeji maɗa, walla memi ndiyam, addani ɗum njaram, walla addani ɗum ñaamde, a memi ko ñaamete, ene waawi saabaade ko nganndanɗaa hoore maɗa daaɓugol. Walla jokkondiral, to bannge jokkondiral, to bannge gorko, ɗum makko on yeru. Aɗa wonde infection, ka ŋaañoto toutefois, juuɗe ma laaɓaani, a jokkondiri e joom suudu maɗa walla partenaire maɗa debbo. A wone waɗde ɗum caresse, a wone memondirde e muɗum. Holto memata ɗum? Cigineeji ma no ŋaañorɗa ni, peɗeeli ma no ŋaañorɗa ni. No ŋaañorɗa ni, mborosaji gonɗi hen ɗi, nanna ɗum e suka debbo. Ɗum waɗi eɗen kaala e kala sahaa eɗen mbiya laaɓal. Surtout gorko e debbo, so alaa ko heddi, so wonaa lelnde hakkunde mumen, jam ari ne lelo. Hay sino ɗaminaaki waɗde hay dara, ne lelo, ɓuri moƴƴude gooto maɓɓe fof looto haa ɓanndu mum laaɓa. Jokkondira e joom suudu maɗa walla jokkondira e joom galle maɗa. So tawi a ronki lootaade kam, ɓuri moƴƴude ko lootaade so ɗum alaa, sooɗo juuɗe maɗa haa laaɓa. Sooɗo juuɗe maɗa haa laaɓa, haa laaɓa cer. Sabu ngannde koye juuɗe, neɗɗo so ɗaaniima alaa junngo mum yahata. Ne yahani tawa nokku ta tinaani. Ɗum noon so tawi nganndanɗaa hoore maaɗa reenaaki, holto juuɗe ɗe ngaddata microbe aji, ma won sababu nganndanɗaa ma daabgol partenaire maaɗa. Ɗum noon tigi tigi rewɓe mbiɗe kala jiiɗa debbo ne ŋaaño e kala saha ko infection. Ne waawi ummana ɗum gila law so ɗiɗi heɓde jam. So ɗum alaa saha joomum nganndanɗaa hoore maaɗa jogoro ko nguleeki nder tergal mum. Kala to woni tergal ngal ne wula. Tergal ngal ne wula kala to woni e ngal wula. Ko infection. Joomum saha jogo problème sene taaro. Sene taaro nder o ŋata. Sene taaro nder o ŋata. Walla jogo musalla. Ko dibi ko infection ngaji jeya. Saha joomum sene taaro, sene taare ɗe ngona wayno sukkot ni ne yaltira seeɗa seeɗa. Koye infection. Walla jaha ɓoy walla toɓɓitaade tawa tinaani. Ko infection. Infection bonɗo, bonɗo ɗon surtout ɗo ɓe hutortoɓe geɗe neldoɓe nder terɗe mumen. Musiɓe to ko wattude yaltude ndiyam ɗam laaɓaani. Ko wiyete perte blanche. Yaltinde ndiyam e kala saha rewɓe ne ngoodi, ko rewɓe yaltinoɓe ndiyam, taw ko ndiyam ɗam laaɓaani, woni ko wiyete perte blanche. Ɗen perte blanche noon saha holno infection wonirta, ɗam wattata ko lubde dus. Ɗam wayi kono ɓoccoonde dundi. Ay ɓoccoonde so duni, ɓoccoonde. Sa ɓoccoonde nganndanɗaa hoore maaɗa gertogal to toccini. Ɓoccoonde wootere wontata cofel, hankadi nde boni, sa heedini no wayata lubde ni, ɗam ndiyam njaltooma debbo golluɗo infection. Surtout ko affaire perte blanche e ɗum wayi ɗon lubdi. E ɗum luɓa dus. Saha, hay sinno ɗam ndiyam yaltata joomum ala perte blanche, jogoro ko lumgol sabu hankadi infection ñawande nde ñawi hankadi. To nder to, musiɓe tedduɓe, watta hankadi debbo kala to jooɗi, kanko hoore makko omo annda omo jogii odeur, omo jogii henndu ndu laaɓaani. Ko ɓuri heewde ɓe rewɓe, holko joomum heewi wiide, ɗiɗo cuuroyuji, walla parfum ngaji poorɗi, walla ngannduɗaa déodorant aji poorɗi. Saha joomum sakka tuubaaji keewɗi, sakka gude keewɗe fawndire, waɗa heen kiltaaji, pop ko ngam yiɗde haɗde odeur aji ɗi sen njaha yimɓe. Waɗa cuuroyuji keewɗi, rufa heen latiiji keewɗi, pop ko mbatan jogo odeur, kono fof de odeur o so ɓooyi lumgol ngol, kañum waawtoto uurngol ngol, walla uurngol ngol, lumgol ngol nattondira dégage e odeur mettudu. Kala mo takkiɗa annda wol henndu ɓennu wonde sara maaɗa. Joomum hankadi heddoro ken ƴeewa masalahaaji mum, heddoro ken ƴeewa safaruuji fina tawa, ƴeewa ɗum ɗoji mum ne suura haa ko bonatno bonata. To joomum felliti hankadi yaade docteur, felliti yaade hankadi nganndanɗaa hôpital, tawata koko bonatno boni. Noon le mbasiyo rewɓe tinno. Kala nde tinɗa debi infection maaɗa. Kadi nganndi ɗin infection ngaji ene saabo haa debbo natta jibinde. Eɗi bonna jibinirgol debbo haa laaɓa, haa laaɓa. Eɗi bonna ndewaagu debbo haa laaɓa, haa laaɓa. Kadi ko ɗi daaɓooji. Kala nde gorko jokkondiri e maaɗa koko raaɓete. So tawi gorko ma jogii ko rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tati, a raaɓi gorko, kadi yaha raaɓoya rewɓe heddiiɓe, onon pop keɓon rafi o. Ɗum noon, tinnoɗen to bannge laaɓal rewɓe, tinnoɗen rewɓe, caloɗe ƴettude geɗe, oɗon mbiya oɗon neldondira ko mon pour weltinde koye mon, pour walla weltinde joom galleeji mon, worɓe moɗon. Debbo sen yiɗi weltinde gorko muɗum, debbo sen yiɗi leppude, sen yiɗi heccidde, yo ɓernde mum deeƴ. Yo ɓernde mum deeƴ. Rokkon yeru. Ƴeewe mawɓe men nden, nagge. Nagge ma ne ɓire. Kewɗa ko arde sakkoɗa sara muɗum. Gona e karis ɗum. Ɓaddina ɗum lahal, ko wawi wonde fof so rakkal seeɗa. Aɗa karisa ɗum. Aɗa ene metto lahal ngal. Ayi. Nagge nge nganndanɗaa hoore ma nge ɗaccita, kosam ara haa heewa. Ɓira, daña kosam haa heewa. Waɗa saha, nagge nge wasa weltade. Sa a wiya ɗe ɓira, nge hira. Nge tekkina no wiyete, endi mayri, hay sa ɓiri, hay dara yaltata. Hay sa ɓiri, hay abbere kosam yaltata hen. So wona ɓinngel maggo wona e muynude, nge wele, nge yaltina kosam ɓiɗɗo o muyna. Kono an ɓiro donka tan jeyana hay dara. Donc debbo ne, so tawi ne weltini fittaandu mum, ɓernde mum ne deeƴi, joom galle ne weltini fittaandu mum, ene faamodira e joom galle mum, ala stress hay dara, ala caɗeele hay dara, ene ñaama ñamri moƴƴiri, ene fofti. Allah de seedi ma debbo lippo, ma debbo heccin, ma debbo yaltin belemma, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa ko belemma mo alaa to foti. Ma taw ko belemma mo alaa to foti. Ƴeewe, mi rokka on yeru tan. Ƴeewe sosoji men nden e sosoji men hannde. Ko mbiyeten sos ko. Ƴeewe mawɓe men nden. So damgol hirsaama, so woodi, so foori, foori ko basalle. Aɗa jogii basalle maaɗa, walla basalle ma ɗiɗi eeɓa. Tawa kadi ko basalle naturel, alaa produit chimique, alaa hay dara. Fof ko naturel. Ƴeeɓa basalle maɗa walla basalle ma ɗi, walla liɓal ma basalle, mbeddoɗa e barme maɗa, mbeddoɗa hen tew maɗa. Kala to neɗɗo wawi wonde e leegal he, urngol yettoto ɗum. Sa ñaami, tina tigi tigi a ñaami tew. Yeey Birel Barka. Lawol Nouadhibou, lawol Nouakchott. Sa ummima e leegal, hokkuma butel bit. Sa ɓini aɗa suggiti seeɗa. Gurel nan ɗo wiyete ko Birel Barka walla mbiɗo Beytel Lahma. Jeeya ɗon, ñaama tew, cooda ɗon tew. A yettoto joni joni, dammuwol ana hirsa, ne ligga, cooda tew, ɓe taƴan ma hen, gandan ma ko jiɗɗa ko, ɓe pawa e four. Joni joni ɓe juɗan ma, ɓe gadda. Haydara goɗɗum ɓeydaka hen, haydara so wona lamɗam a waɗata hoore ma lamɗam, sa yiɗi pulla hen lamɗam jiɗɗa. Ñaama ngun tew, ƴeewa différence par rapport tebbu ñamata galleji men ɗi. Galle dammuwol hirse, waɗe hen fodde genne walla libar kit maji, waɗe hen poobara, waɗe hen moutarde, waɗe hen pop. Dammuwol defe galle ha ɓenda tawa hay woɓɓe nder salon tinta odeur tew. Natti wonde naturel. Kala ko woni naturel, musidɓe tedduɓe, ɓuri wadde fayida, ɓuri dakmude, ɓuri welde. Rewɓe gone naturel. Gone naturel. En tout cas, min conseil am debbo, so tawi ne yiɗi weltade, ene yiɗi weltinde joom galle mum, yiɗi heccidde, yo deñu ɓernde mum, fofta, ñaama ko ñamde moƴƴiri. Aɗa ñaama ñamde moƴƴiri, ɓernde ma ne deeƴi, a hewani kiram, a hewani ngottu ngottu, hasidagal ala e ɓernde maɗa. Aɗa welti, aɗa weeti, aɗa yondikini. Salo stress, stress moƴƴani. Sa salima ɗum, a waɗi ko mbimami ko, ma ɓernde ma deeƴ, aɗa ñaama ruyji ma saha fof. Saha fof, ko adi kadi lelo saha waɗa ruyji ma, aɗa ñaama, a fini subaka, a fini ruy ma, aɗa tawa conɗele men ɗe. Aɗa ñaama lanti, walla aɗa ñaama ordonnance uji Saydou Mari ɗi ko wayno ñebbe. Musidɓe tedduɓe, joni joni mbiya lut. Joni joni ƴeewe, dokke mo hokkon yeru, ƴeewe tan ɓesɓe men nden. Debbo so ɓesi, so jottima nder suudu tan foftima seeɗa. En addane ruyji ne ñaama. Saha fof ne addane tufi may, saha fof ne fewne ketton, ene ɓattine. Ƴeewe jomum nde yaltata. Saha fote mum tan a yiyat ne wayno jaam. Par ce que foftima, ɓernde mum ne deeƴi, ene ñaama ñamri moƴƴiri. Ƴeewe ɓesɓe men. Joni joni jomum wiya noof. Saha fotte mum, ɗum waɗi saha wiye debbo ne hira reedu, ne hira reedu. Wona reedu hirata, ala ko debbo deltat. Gorko ronka nanngude hoore mum, jokkodira e on debbo tawa ne jogii bebbeyel toksel. Nde bebbeyel ma dañata 9 mois, nde wattata ya tawa a ƴetti reedu. Par ce que hankkadi a hecciɗi, a leppiɗi, a weli yettade, a weli takkade. Donc, musidɓam tedduɓe, wona ƴettude produit ji, a anda ko fewnira, walla saha ko produit chimie, aɗa nerde nder terɗe maɗa. Ɗum tergal debbo wona barme. Wona barme. Tergal debbo wona barme. Ɗum noon, tinnoɗen, calɗen ɗum. Tinnoɗe kadi, bandiraɓe rewɓe, kala mon tinɗo ene jogii infection, geɗe kalmi ɗo ɗe, ene jogii ngat ngat, walla ene jogii nguleyki nder tergal mum, walla sene taaro ne jogo caɗele, walla sene taaro ne tina ngat ngat, walla nguleyki nder, walla ene jogii ko wiyetee perte blanche, tinno gila e law, walla so tawi régleji ma ngari, saha ɗo tan ko yo darto, walla saha régleji ma ne ngara, ɓenna tan kadi njiya ƴiƴam ne ara, tawa régleji ma jontani. Fof koye maale infection ngaji, ko infection ngaji kadi gaddoji cancer, ko infection ngaji kadi debbo sowade. Ɗum noon, tinno gila e law, gila aɗa wawani hoore maɗa, hoto hul, hoto hersu, ya yoy jaaruɗo e on fannu, kalana ɗum, jettoɗa hôpital, keɓa safaruji maɗa. Safara fof ɓuuri welde safarude gila e law. Hoto ɗaccu ha comeɗa e mbajju, hoto ɗaccu ha gandanɗa hoore ma, joom galle ma watta dogde ma, nde mbiya aɗa yaha aɗa safroyo. Kadi onon rewɓe wiyaɓe oɗon cooda produit ji, oɗon beltina worɓe, yidde weltinde worɓe mon, surtout ɓuuri wawde wadde noon ko rewɓe nawliraɓe, mbiyan mbaɗa concurrence. Aɗa wiya aɗa waɗa ɗum ɗon, aɗa weltina gorko maɗa, aɗa nanga joom galle ma, beele so are ma, so yonte ma, ne ɓeydo jogade beelam ma, ene tuye ma, ene ɓeydo aji jarribede maɗa. Wallahi, sa rentaki ma heɓ infection ha joom galle o natta walde suudu maɗa. Walla so ñande yontande ma fof, walla wala wirdude, walla wala gandanɗa hoore maɗa fiide darɗe. Anje takkade ma. Sabu a wattat yaltinde odeur mettuɗo, a wattat yaltinde heddu beddu bondu, a wattat lubde. Jomum kadi jogo hula kul, jogo kulhuli gila rabde ɗum walla gila wondude e ma ya kadi raɓoyo ko heddi ko. Ɗum noon tinnoɗen caɗoɗe wadde geɗe. En jii Sénégal ɗeɗo balɗe walla nanngaɓe, rewɓe yeeyoɓe ɗen geɗe, nan nannga puɗɗiɓe nanngede. Ko ɗum foti wonde, foti waɗede ko contrôle jehe men. Produit kala ko neɗɗo ne waɗa e nder tergal muɗum. Musidɓe tedduɓe, yaa taw kam ko boni, boni ko avis médical, taw kam ko docteur e walla yaaruɓe on fanu kalantuma, wona e gonɗo jeere ne yeeya, ene jogii marchandise ko yeeya. Kadi ko ɓuri hen heede ko dopage. Dopage o noon no waɗi to banggue worɓe, to banggue ay worɓe, walla yeeyoɓe leɗɗe hannde mbima ɗe leɗɗe sa yari ɗum joni gona gorko. Ko tramadol meho woni heen, ko dopage. A yara ɗum jooni jooni, jogoɗa force, ngannduɗaa hoore ma no force hay gooto faamata ni. Kono kala ñande a yaraani ɗum, janngo e jam ma wood ko bonnan ma. Walla so a yari, jogoɗa force no mbatta ɗo, kono janngo e jam addan ma problème uji, addan ma rafiiji goɗɗi. Parce que ka doppuɗo, so a waɗi dopage noon waɗata, heewi ko sumtaade, parce que mbatta ko ka waawa. To bannge worɓe, ƴetta ɗe leɗɗe jooni jooni, mbatta kala jokkondirɗa e joom suudu maɗa walla joom partenaire maɗa, a jogoto force, a galñoto, aɗa waawi waɗde laabi tati, laabi nayi, kono battane muɗum. Jooni jooni ko ardi fof, so a natti ƴettude ɗum, a natti waawande hoore ma haydara. Ɗiɗi e saha mbatta nde a dépasse vitesse maɗa. Mo ponɗa waɗde vitesse limite ma maximal o, a ɓenni ɗum déjà. Kala noon ɓennuɗo maximal mum, so reenaaki, musidɓe tedduɓe, conséquence o garoyta. Ƴeewe oto. Oto waɗi ha 220 winda heen, kono kala mbiɗa doga kay 180, 160, so a reenaaki jooni jooni ceerta e oto. Jooni jooni ceerta e oto maɗa walla ceerta e wonki maɗa. Mbaɗa accident, maaya, walla oto bona, walla mbaɗa accident oto ma boɓo. Bona ha bona, ha natto fentade. Ɗum noon neɗɗo yo anndu ko waawi, salo ƴettude walla geɗe taw ko geɗe dopage. Surtout banndiraaɓe rewɓe hannde njiɗɗen yaññaade ko to bannge rewɓe, to bannge ɗiɗo produit ji. Ngoppe ɗi produit ji nafata. Ngoppe ɗi produit ji nafata. Saɗa yiɗi weltinde joom galle ma ko laaɓal. Ko laaɓal. Saɗa yiɗi weltinde joom galle maɗa ko respectude ɗum, ko teddinde ɗum. Saɗa yiɗi weltinde joom galle maɗa ko hollirde ɗum so tawi a wonde e mum aɗa jogo belemma. So a yiɗi weltinde joom galle ma ko hollirde ɗum saɗa wonde e mum yiɗde weltinde ɗum. Sa wonde joom galle ma yiɗi weltade, yiɗi weltinde ɗum, hollirde ɗum wonde ala gonɗo gorko ko so wona kañum, ala gorko mo ganduɗa so wona kañum. Kala ɗum haala belka. Fijja e mum, jalda e mum, jogoɗa ɗum respect, joga e mum respect, nanga ɗum no comme roi, yo won roi. E nder galle mum yo won roi. Tawi ko militaire, ko Demba Summo, to yeehi armée yahata ko fuñaade ko fureede e artere. So ari galle yo won roi, yo won chef, yo won chef d'état-major. So tawi ko fonctionnaire, ñallata ko liggey, ñallata ko fureede, so arti galle yo won directeur général. Mbaɗe worɓe mon ɓe roi ji. Worɓe kala mbaɗɗo joom galle mum roi, joom galle wanma princesse. Walla wanma ganduɗa reine. Ɗum noon tinɗen musidɓe am tedduɓe bandiraɓe rewɓe. Tinnoɗen ndentoɗe wal geɗe batteɗe nder. Neldu hoore ma ɗeɗo produit, ɗiɗo ko produit ji muɗeteɗi, ɗiɗo ko produit ji ko buluji a neldat. Fof ko fenade. Fof ko rafiji gaddan toon. Kala baɗɗo ɗum musidɓe tedduɓe sakki wattindirto battane mum ko hôpital. Kadi tinne haymo watta ɗum ɗeɗo geɗe mbiɗen ɗiɗo infection ngaji. Kala tinɗo ɗum e wanno muɗum yo dog gueɗe law, jokkodire e docteur, heɓa jokkodire e gynécologue uji, jokkodire e ganduɗa mbaɗunoji, hokka ɗum conseil aji, safra ɗum gueɗe law serte. Ne serte ha laaɓa, surtout tawi ko début. Rafi fof ɓuuri moƴƴude ko safra ɗum guila e départ. Wona ɗaccude ha buujito, ha luuɓa, ha ñola, nde mbiya aɗa safra. Ƴeewa hay so gañande, so tawi holno gañande ma wonirta, aɗa wiya tan hankkadi e ko liggey en, e ko banndal en, e ko henndu en, aɗa ɗum ñina. Janngo e jam ha ganda hoore ma, njaha tawe ko cancer, wonti cancer, sa heddo wiye ma koyngal taƴi, walla ma junngo taƴi. Junngo yo taƴo ko cancer woni, walla koyngal yo taƴo, so ɗum ala ko wara bannge ɗiɗi fof. Suppose on tawi ko tergal debbo, ene wiya yo taƴi. Ala, wiyata ko yo taƴi. Ji debbo, endu cancer de sein, endu taƴi. Endu taƴi. Eɗen nganndi conséquence mum ɓuri heen heewde, heewi ko wasde fittaandu muɗum. Walla daɗoɓe, kono hankkadi endu taƴaama. Junngo taƴaama, koyngal taƴaama. Kono mbimi tergal. Awra debbo wiyata yo taƴe. Walla awra gorko wonde infection yo taƴe, wonde cancer yo taƴe. Oɗon nganndi ɗum wonta, sellata. Hankkadi joomum wonata condamné à mort, waɗa abandonné. Kadi suurka, tampa, lorla yimɓe. Watta hankkadi hay bandu men so takki men, seeɗa jetto ma mbaɗa masque uji, ma cukka kine mumen, ma mbuumo, sabu henndu mettude ardude e mumen, tawa nganndanɗaa mo an waɗani hoore maɗa. Won rafiji kewɗi mbaɗa hay wiide, won rafiji kewɗi ko enen coodata loowa ɗum e koye men. Won rafiji ko enen ngaddanta ɗum e koye men. A wiyama moƴƴani, wulle jamma ñalawma. Kadi a yii wol waɓɓe ɗum, ɗum keeɓi hen rafi. An ha joni aɗa continue wadde ɗum, musidɓe tedduɓe, nde ɗon tiiɗi hoore tan. Pulaar noon heewi wiide haɗede hatta wadde. Kono tinnoɗen, ganden ko mbatten, tinnoɗen ndentoɗen. Tinnoɗen ndentoɗen, tinnoɗen toppiɗen laaɓal, toppiɗen laaɓal bandiraɓe rewɓe, toppiɗen laaɓal, toppiɗen laaɓal terɗe mon, laaɓal taroɗe mon. Infection ngaji kewɗi ne keeɓe taroɗe. Keblorɗe ɗe, gila e duusuji ɗi, sabu eɗen nganndi enen duusuji men ko duusuji public, ko denndaɗi. Ko duusuji denndaɗi. Ko yimɓe fof nen tinnude ɗin duusuji, toppiɗen laaɓal majji. Rafiji kewɗi, infection ngaji kewɗi ene keeɓe hen. Sahaa cukalon nde won kono gila ne pamɗi. Huutoraade ɗiin duusuuji sahaa keɓa infection ŋaaji gila ne pamɗi, ɓe ngannduɗaa ɓe mawnida e ɗiin infection ŋaaji. Tinnude e laaɓal men, duusuuji men yo lawƴe haa laaɓa, mbaɗe eau de javel, mbaɗe produit ji. Kala sahaa ɗi udditee, ɗi mbaɗe aéré, henndu naata heen. Aération ne moƴƴi, surtout duusuuji nder. Moni fof hannde, debbo fof hannde yiɗi wonde douche interne nder suudu mum, wiya ma waɗe douche. Ɗiin duusuuji ma toppite laaɓal mum tigi tigi, ma waɗe produit ji. Nder e boowal karooje mum fof ma waɗe produit ji, wasa waɗde odeur, wasa waɗde rafiiji, wasa waɗde henndu. Tinɗe laaɓal, nganndanɗaa hoore maaɗa, comci mon cakkaton. Woni silibaaji ɗaccon haqqe. E gude tokoose ɗe mbatton les ko waawde fof, surtout ko takkoto e ɓanndu ma, kiltaaji e silibaaji e caleçon ŋaaji. Tinno ɗe lawƴeede, nguppeede e kala sahaa, sa ɓoorniima silip ñalawma gooto, walla succen, sa ɓoorni ɗum ñalawma gooto, surtout sahaa nguleeki. Sa arti ɓoortu. So boni, boni balɗe ɗiɗi, sa arti ɓoortu. Sa arti ɓoortu, nguppa ɗum haa laaɓa, liira e naange. En teskiima noon, banndiraaɓe rewɓe heewɓe, silibaaji men ɓe keewi liirde ko nder douche. Douche eɗen nganndi alaa naange. Douche ma, douche alaa naange. Ɓe liira ɗum nder douche. Naange ne moƴƴi. Naange, hono naange fiirata e comci, hay so microbe aji ngonno heen maayat. So tawi noon heewɓe ne kersa, ko galleeji, e famille aji ne kersa liggude silibaaji mumen boowal, ko gacce. Min nganndi eɗen keewi gacce, a liggi nder suudu maaɗa, walla nder douche maaɗa, walla nder suudu maaɗa. Tinno, so yoori, eɗen nganndi ça prend du temps, kono so yoori, ƴeew feere ma a repassé, piya heen feere, nguleeki ki wara microbe aji gonɗi ɗon ɗi haa laaɓa. Microbe aji ɗi, ko nguleeki feere warata ɗum. Ɓaade kay a ronki waɗde e naange, aɗa hersa, feere ma, aɗa ƴeew feere ma, hay so ko ƴulɓe mbaɗa feere ma, ƴulɓe mbaɗa heen, paasa ɗum haa wula, piya heen feere gulɗo, microbe aji gonɗi heen fof ɗi maaya haa laaɓa, surtout silibaaji to bannge nganndanɗaa maaɗa nokkuuji to ɗakkoto e ɓanndu debbo. Ñoomɗe mum ɗo. Tinnuɗe, musidɓe tedduɓe. Sahaa kadi eɗen nganndi rewɓe njiya ellaaji mumen e fof. Ɓe mbaɗata ko silibaaji ɗi, ɓe mbaɗa heen, nganndanɗaa hoore maaɗa, fañaaji maɓɓe pawa heen. Ɗum noon, so a wuppi haa laaɓi, haa wiccer, ɓuri ɓanndu wol microbe aji mbaawi tawde kadi, sabu ƴiiƴam jaltoowo no ƴeew fileeru ɗam, ko microbe aji ngoni heen. Ko microbe aji ngoni heen. Par ce que ko duni, ko ɓoccoonde, ko duni, nde fetti, ene fusi. Donc, waɗde hay sinno a wuppi silib maaɗa walla a wuppi culotte maaɗa, tinno so a ronki wuppude ndiyam gulɗam. So a fii heen feere ma gulɗo, denndaangal microbe aji gonɗi ɗi fof maaya haa laaɓa. Succeneeje meɗen mbatton, surtout rewɓe eɗen nganndi njiɗi koko ŋeeri, njiɗi koko seeri. To bannge nafɗe ɗe, to bannge les enɗu ɗo ne waɗa ngannduɗaa ta tinno wuppo haa laaɓa, so a waawi wuppude ndiyam ngulɗam nguppa, so a waawaa, so a wuppi mbaɗa e naange haa yoora, so ɗum alaa piya heen feere ma repassé. Kadi ngoppe silibaaji en, kusucinaaji ŋeerɗi, wiyde ne waɗa haa ŋeera, haa iɗɗi mum daro, haa wona cukalel walla haa sikke ko cukalel. E ɗum haɗa neɗɗo foofde, e ɗum waɗa neɗɗo nganndanɗaa hoore maaɗa haa haaɓa. Ƴeewe rewɓe. Keppa ko ɓe njettoto galleeji ɓe, ɓe luggita succinaaji ɗi e silibaaji ɗi fof ɓe mbeddo, par ce que ko ɓe haaɓɓe. Joom ɓornoto koko seeri e muɗum. Noon tinnoɗen, koto kiɗɗuɗe e koye mooɗon. Surtout so a arti e galle maaɗa, ƴeew t-shirt maaɗa. Taw ko coton, itta sicce ma, ƴeewa t-shirt ma ɓornoɗa, pawa heen wutti maaɗa walla pawa heen robbo maaɗa. Ƴeewa culotte maaɗa taw coton jaajɗo, cakka, pawa heen wudere maaɗa walla njiɗɗa fof pawa heen. Ngona à l'aise, tawa aɗa suuri, aɗa suuri, tawa kadi ka à l'aise. So ɗum ɓenni to bannge lelnde, alaa ko heddi so wonaa aɗa lelo, jogo comci ma lelduɗi, baalduɗi. Wonaa comci ma ɗi ñalduɗa sagginirde, wonaa comci ma ɗi ñalduɗa dogdude gila subaka haa hiira, aɗa warñi, ene waɗi odeur, waɗi pop, wonaa ɗi woni baaldeteeɗi, yo comci ma baaldeteeɗi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, mudir. Marhaba bik. Tawa ko comci ma laaɓɗi, tawa ko comci maɗa baalduɗi, so a ronkaani yo won coton. Aan gorko noon, aan debbo fof, mbaalda e comci ma, tawa comci ma baalduɗi. So tawi ko sahaa nguleeki aɗa warña sahaa, tinno kala ñalawma walla balɗe ɗiɗi nguppa comci maɗa haa laaɓa baalduɗi, tawa aɗa jogii tineeji ma ɗiɗi walla tineeji ma tati. Toppitoɗen laaɓal, toppitoɗen laaɓal, ndeentoɗen waɗde produit ji e ɓalli meɗen, surtout banndiraaɓe rewɓe. Ɗe moɗete en, ɗe njarete en, ɗe a neldata hoore ma en. Pop, sippo, pop musiba tedduɓe ko fenaande. Pop ko fenaande. Anndu koy, hay sinno waɗi mbela makko dopage. Anndu koy hay so en waɗi mbelamma ko dopage, ko dopage wonantuma. Mbelamma noon sabu plaisir, nganndanɗaa hoore maaɗa mintaaji 10 walla demi-heure walla 30 minutes. On plaisir hoto wonani sababu kaɗa ñawa duuɓi 30. Plaisir 30 minutes hoto addana wonde mbelamma 30 minutes hoto won sababu dafeɗa duuɓi 30. Noon tinɗen no feewi, tinɗen no feewi to bannge nganndanɗaa hoore maaɗa geɗe biyeteeɗe. Tinɗen feewi, ndene koye mooɗon. Ndene koye mooɗon. Ndene koye mooɗon. Ndene koye mon walla certains produits ji ɗi ñaameten, ɗi njarteten. Ɗi ñaameten ɗi fof ko fenaande. Saɗa yiɗi leppude mbimi, saɗa yiɗi heccidde, saɗa yiɗi wonde femme fontaine, musidɓe tedduɓe, yo ɓernde ma deeƴ. Ñaam ñamri moƴƴiri, ñaam liggimaaji, ñaam firwiiji. Eɗen jogii coneele men royuji, gawri men mbaɗa royuji maɗa, mbaɗa karawuji maɗa. Piya haridu ma heewa. Ñaama ko hecciɗi, njara ndiyam ha heewa, calɗa constipation, calɗa ɓanndu ma, yo toppirɗa ɓanndu maɗa. Eɗen jogii popoteeri, ko e karate, eɗen jogii popoteeri men, crème men, taw ko jaadude e ɓanndu maɗa. Ɓanndu fof ne jogii ɗeɗɗo, way kono paɗe ni. Kala couleur paɗe ne jogii cirage muɗum. Neɗɗo fof ne jogii produit jahowo e mum. Toppirɗa ɓanndu maɗa. Toppirɗa ɓanndu maɗa. Calɗa gineɗe, calɗa furɗude, calɗa fooje, calɗa tunwude. Dokka joom galle ma tuuya. Dokka joom galle ma tuuya. Joom galle a provoque, a rokka ɗum tuuya. Sa rokki ɗum tuuya ma jogo, sa rokki ɗum tuuya ma yiɗ jokkodirde e maɗa, so jokkodire ma dañ plaisir. Sa yiɗi nelda conteneur ko neldete ko nder ɓanndu maɗa. Sa yiɗi nelda saga ha timmo e nder ɓanndu maɗa. So tawi ala haala mbelka, so tawi a laaɓani, so tawi a uurani, so tawi nganndanɗa hoore maɗa a rokkani joom galle ma tuuya, jogata ko ni envie yettade ma saka wiide nganndu tina ko mbaɗɗa e hoore maɗa ko. Noon musidɓam tedduɓe, tinɗen no feewi e rende koye men, tinɗen no feewi anndude ko mbatten. Caloɗen funtede, cooden kalisaji men, cooden rafi, mbaɗen kalisaji men, cooden rafiji, tawa kadi ko rafiji ko enen cooden koye men, nelden koye men, caloɗen ɗum. Ñawen, ñawnen worɓe men, ñawen, ñawnen hoddiɓe meɗen, woni wondiɓe men. Sabu debbo, so tawi gorko ma mbimi ko nawlirɗo, ne jogii rewɓe ɗiɗi walla rewɓe tato. An a waɗi wolli produit ji, a heeɓi hen infection. So joom galle ma wonde maɗa heɓat infection. So wondi e rewɓe heddiɓe kadi jogoto infection. Kadi so tawi nganndanɗa hoore maɗa an a heeɓi on infection, hay so ɗo mbimi ko an debbo goto, gorko ma jogii debbo goto, a heeɓi infection. Walla gorko ma heeɓi infection, so tawi oɗon mbaɗa traitement, ko onon ɗiɗo fof mbaɗa traitement. Ngande koye goto so waɗi traitement, ko bonnude kalis muɗum. A heeɓi infection, andu joom galle ma aɗa jogii infection. An gorko a heeɓi infection, andin joom suudu ma heeɓi infection. So ɗon cafroyo, jeehe onon ɗiɗo fof. Walla docteur ɓe finɓe, so tawi jomum ari ne heeɓi infection, windan ma ko produit, windan ma ko paquet aji ɗiɗi, walla windan ma produit ɗiɗi, peeruji ɗiɗi, wima ɗum ko an jeeyi, ɗum ko joom galle ma jeeyi. So on gayni garton ƴeewon. Aha, par ce que partenaire sa traité an, an a waɗi traitement. O ya waɗani traitement, taw ko an woni ɗo hen ka dabɗo mo. Janngo e jam waɗi traitement ha, hay sa selli omo wawi jokkodirde ma kadi o rabtuma annen. Arta e makko, donc ko onon ɗiɗo pop mbaɗat traitement. So tawi gorko jogii ko rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tato, rewɓe ɓe pop, onon rewɓe pop e an gorko onon fof ma mbaɗon traitement, ma ɗon itton infection e mon ha laaɓa, ha jenno ɗon kasi. So ɗum ala koye gande ko bonnude kalis muɗum. Ko rafi jawɗo infection huude yawde rabde to banggue jokkodiral terɗe. Buuɗal yurmede so feri feeñi, feeña e windere, feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fati e calal aade alkamisa 6 lewru février hitande 2025 e sowtoro musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba, yo jaam Allah ñallan en.